assalamu alaikum musibiti dube bandiraɓe yeɓen ko ɓe Pindi TV min calmini min juurima min ñaagui mon duwawo artuɗo huftidande on oɗon aadi biladi salala ɗum fiturade oɗon aadi mon e Pindi TV holko sifa kelle gadane jayde di Sénégal e oɗo subaka ganda ko aljumane hawle sappo e joyi lewru juillet 2022 ene wayno yogue jayne en koɓe leydi Sénégal gati koye Sankar on François Mankouba ɗum tigui won ko tawte nder yogue jayde leydi Sénégal e oɗo subaka gudditirten ko jayde guendirde le soleil national arti koye alhaali ganda ko on série d'inauguration on aéroport wondude tigi hôpital Patam Lamo mo ganda tigi hoore lendiɗa ni wadde ɗum to Ndar Sénégal ene wayno ganda kine tolno temedde jeeɗiɗi milliard uji coprègne men CFA woni kay ko ni waɗe toon gam oɗon aéroport oɗon centre hospitalier mo Saint-Louis ɗeɗon tuufeje gadane noon pawama ɗum ko wiyete pose de première pierre e yadude mabɓe kono kay président de la république arti tigi ganda koye wadde timtorgal faade tigi ɓennaɓe ganda tigi ɓe wondunoɓe makko woni Massa Ndiaye e Aliou Badara Cissé tawteɓe to Barzak ɓe ganda tigi o yejitade ɗumen o waɗi feere noon ha ganda tigi jeejitaki abadan nadda e manna wadde immortalisé ɓen wondunoɓe makko fona ɗum ko jayde besbi le jour atti koye alhaali force spéciale e ɗiɗon circonstance François Mankouba ganda ko alhaali mayde mumen e wayno addi hawlaji kewɗi ɗum saabi jayne koɓe besbi le jour mbi ko mort incombrant alhaali tigui oɗon certificat de décès mo ganda tigui holliri ko mort accidentel ene wayno noon ɗum woni ko jaɓani ngol ɗon leñol makko e procureur de la république waɗi ganduɗa tigui heɓataki faade hene wiide ko o ganda ko oɗon gorko ko kañum waɗi hoore mum ɗiɗon giriji waɗi koñe hoore mum ɗiɗon giriji galli oɗon miira ha tigui seere fittandu alhaali Papa Mamadou Seck on tigui ganda jeenoɗo force spéciale kañumne jaggonoɗo ene wayno ha joni alhaali ala ko heeɓa tigui ganda ko kabaruji ummade mum guila ganda ko faljiriɓe woni hen mbi ko mayɗo Allah ko alama ɗum ko namdal kono janen koɓe besbi le jour dutti teɗugal on mo ganda ko Ousmane Tanor Dieng keftinoɗo dewrugol leydi Sénégal ganda ko duuɓi tati hande ko oɗon gorko wirdino wonno ko sappo e joyi lewru juillet 2017 ko Ousmane Tanor Dieng yaltuno aduna ɗum woni ko tawte nder nde ɗon jayni ganduɗa tigui besbi le jour jayni enquête ɓe garti ko alhaali François Mankouba ɓe mbigol le film de la tragédie alhaali oɗon procureur arti tigui procureur arti no hannit ni o ko oɗon galli mir oɗon tigui ha yalti aduna kono kay haɓe jogui vidéo mo ganduɗa ko hojomaji sappo e tati woni 13 minutes koli taw tigui ko oɗon gorko ko kañum de ganduɗa ko watti walla mbiyen bukki oɗon mira bukki ɗiɗon guiriji ha série fitan mum kono avocat makko woni maître Ousseyni Gueye wi ko ganduɗa ɗum noon foof ko histoire uji ɗum noon foof ko haala picci paccaji kono de oɗon gorko ganduɗa ti ko koɓe waɗɓe ɗum torturé walla mbiyen ko torle e piggal musgal ngal ɓe piɗum saabi tigui yaat ɗum tawde principal ha yalti aduna Seydi Gassama mo Amnesty International wi ko ala vidéo ganduɗa tigui battetere oɗon dossier ganduɗa tigui taw ko vidéo waɗa ko authentifié walla mbiyen hollaka tigui so tawi oɗon vidéo no laaɓi ɗum ɗon tawte nder jayde enquête jayde l'observateur oɗo subaka arti koye oɗon alhaali ganduɗa kay sankari makko e oɗon no ñalawma ganduɗa tigui alarba ɓe mbi ko décès mercredi dans les liens de la détention ene wayno oɗon François Mankouba ɓe garte makko grand entretien moɓe gadde oɗon kujoguintawɗo makko maître Ousseynou Gaye avocat ganduɗa tigui arti hen e tentinde holgonnoɗo oɗon gorko kono kay artude ɗiɗon circonstance uji mort moɓe mbi ko mort accidentel kono tawi ɓeɗon ganduɗa kay leñol makko jaɓani Amady Diouf on procureur de la république wi ko oɗon gorko waɗi koñe hoore mum e oɗon miire ɗiɗon guiriji ganduɗa ko ene wayno ɗiɗon image uji ɗiɗon enquêteur uji jogui ɗum ɗum woni ko tawten hello jeegomo ha hello jeeɗiɗi ndeɗen jayde l'observateur caggal kan e ndeɗon jayde l'observateur en tawi hen alhaali kongi on gorko ganda kay dumbonoɗo ko adi tigui ndeɗen julde o wiyete ko Cheikh Abdou Bara Dolly hene wayno noon caggal ɗiɗon kogi kantoɗi fadde président Macky Sall o arti tigui gonka makko e kaɗon no dumbirdu kanko Cheikh Abdou Bara Dolly goɗɗo mo wargo mum jokki haalede nder leydi Sénégal to diwan mo Ziguinchor wiyete ko Idrissa Goudiaby mo ganda tigui fittaɗo mum yoɓanoma toto Ziguinchor wonno koye sappo jeeɗiɗi juin e goɗon sappo ngo yamiraka ene wayno noon leñol makko caggal oɗon autopsie namdino ko compte expertise ene wayno laamu ngu jaaɓi ɗum e motif de l'ordre des médecins wiide jani koɓe les échos ɗum noon noon ɓe nanodiri ma oɗon compte expertise waɗe londiɗo e Dakar e ko yowite tigui wargo oɗon gorko caggal nde famille makko jaɓano oɗon autopsie ɓe garti e wargo François mayde oɗon François Mankabou ene wayno ɓe mbi ko décès incomprend hallaji ne kewi no feewi ene wayno oɗon procureur wi ko ganduɗa ko oɗon alhaali ma watte juuɗe dikka kono kay enquête ma
uddete ngam kay andude nder e bowal bundi e ko sobi ganda tigi mayde oɗon gorko oɗon ganda kay vidéo mo 13 minutes wattete den kono kay kolito ko kanko tigi woni bartiɗo oɗon avocat famille makko maître Amadou Diallo wi ko enquête yo waɗi confié gendarmerie tigi yiɗa oɗon enquête lombe juuɗe division des investigations criminelles Diané Lass e dartal makko kanko Amady Diop procureur de la République où il y a une vidéo montrant Mancabou se cogner la tête ene wayno non wi ko ne wodi vidéo mo be jogi ganda tigi kolito Mancabou ko kanyum tigi warti ya journée d'inauguration toto Saint-Louis ene wayno non ganda ko président Macky Sall wadi inauguré ko heewi kono kay wadi immortalisé berna sela makko en ABC Aline Badara Cissé Masek Ndiaye kanyum kala o témoin kono kay holiti o yejiti handu men Diané ko be la sambi ko politique e dum ko wiite ganda ko cadele ko kanyum tigi wondi affrontement ko ndi partisan Mohamed Aïdara be wondi be benno boko yakarto to geejo way be ko violence fuddima oto fuddima helede yimbe fuddima fiindirde dum ko woni politique Afrique dawru golla dunde Afrique François Mancabou jayde Vox Populi ko kanko tigi addi version ngaji interrogation ngaji kewdi ene wayno hol version wi ko kanko tigi nganda ko ngalli odon mir hawa sere fitan mako hol version wi ko barado tiagal pigal musgal nganda kay be don daribe pimo dum Allahu alam kono hewbe tinimi ne mbaden interroger no hande tinim famille e nganda ko avocat mako kamen kala mbi ko torture procureur wi ko auto mutilation woni ko wadi haw série e fitan mako affaire force spéciale on François Mancabou wa Diané libération donc edon wi de son scandale tan ko révélation be ngati ko révélation al hali 4,2 milliards de francs CFA gujali toto sikap en wayno di de fawnobe hen jugo warnobe inculpé ngoppitama no hanit ni dum ko tawte nder helu dam den Diané tagal kan be ngari al hali Ndeye Diop Abdourahmane Mbacké écroué pour assassinat et acte de barbarie on suko mo duubi sappo e jeedi ganda tigi mo ganda ko yobino mo fitan tuhlel dewel ngel duubi sappo e joyi to ganda ko Touba en wayno be mbi ko Abdourahmane Mbacké so rentagi ko kaddi ngurna mum dumbere ko de ngurna mum fofa wala dum koy nder dumbirdo dum ko tawte nder hellude am ne Diané libération Diané stade natal Sadio Mané yadude Kalidou Koulibaly be mbi ko holko be nandi e nder carrière mabbe wala ko coïncidence Mané Koulibaly comme des frères Simo wini ko Diané ko be stade en tawe tigi ngada ko helma be jegomo Kalidou Koulibaly bido leydi Sénégal radio naybo jogorto bonade on maillot des Blues de Chelsea tawde Edouard Mendy quel dio nganda ko on équipe nationale leydi Sénégal ko dum ko be ngati Idrissa Gana Gueye mo ganda do safu hal mum na haale toto nganda ko Galatasaray équipe turki mo ngana tigi en tawto non peto leydi Sénégal najo bi tedo Mbaye Diagne mbele de Paris Saint-Germain mawkumo o tawti Galatasaray to ci Mbaye Diagne dum ko namdal ko kay mercato so gasa so lambata sani jobbi ngasani bandirabu sibiti dubi dum no tigi wono ko sifuna kala gaden Diagne leydi Sénégal e odo subaka sappo e joyi lewru juillet en ganda en gartini hen ndi sappo e joyi lewru juillet ganda ko nyalaw tawti bandum sabu wonno ko odo nyalawma ganda ko dram mo Demba Diop ha jeedi do mbasen pital mum jeedi be don ganda kay stade de Mbour union Omo Wakam odo final la ligue sénégalaise final la ligue nationale de football mo leydi Sénégal ko den tigi wonno dram mo Demba Diop wonno tugude nen faade nyalangal hande on stade ko wudi sabi dum nonno ko ganda ko on tana tesino tonno mir babitno do yare mabbe njetta to mbasen pital mon hewbe non ganda ko gagni hen gagnana musde ene way non ganda ko hande tigi wonno ko tanor grenga yaltuno aduna kono kay gartane e ko buri tentude namdal faade bandirabe François Mancabou holko mi jiri odon haari ko dummono jagguno al khali terroriste e al khali force spéciale dumbama tiagal mum ganda kay onon gorko o fiyama piile musde ganda kay warama torturé namto hôpital principal yalti aduna gouvernement wi ko ganda ko ko kanko warti sabu kanko galli odon mir vidéo mo 13 minutes hollir dum bele vidéo mo 13 minutes vidéo de surveillance mo 13 minutes odon dara 13 minutes jomum e gallo bale bele on bawa arde kajodon wala jaggondum wala ganda ko pabodon dum so tawi kono administration pénitentiaire so tawi odon vidéo de surveillance en jabteni sabu vidéo de surveillance ma wadde Moussa Nia wala Chomban mo ganda tigi ndar odon vidéo de surveillance dum ko namdal faade mon Diané faade mon onon yibe en ko bayo habrede Pin TV namdal gongal ko holno neddo jagirta ha par dumbe ha par wiye uccirima dum ko alhali Pape Mamadou Seck jaade force spéciale mbele yebende wala welsinare wala muhñan wala mbuñaari alay beedon artibe dum ko namdal min bari ganda ko faade mon Diané faade mon on yebi ko Pin TV Pape Mamadou Seck e François Mancouba o wiya ko mon accidentel vidéo mo 13 minutes be to mbi ko ganda ko barado parce que torture ko pili mousse isabe yalti aduna mbele yontani kadi yimbe jurndo ho ganda ko
ko dumbirde la leydi men sabu ngana c'est pas la première fois neɗɗo wiye dummama yaltinama walla ɓoccitima boye jinne aussi c'était le même cas bandiraɓe musidɓe tedduɓe beele yontani ganduɗa ko kuule goɗɗe hôpital uji men ene ñawi ganduɗa ko dumbirɗe men ene ñawi beele ɗeɗon ñawande jokatani wadde contaminé secteur uji ɗi kala secteur aji ganduɗa ko économique secteur social secteur ganduɗa ko politique moom ɓuuri ñawde ko namdal faade moon onon kala bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV arno ganduɗa tigui ɗo filan ɗon holko sifa kele gadane ko Moussa Niang yaldude Ibrahima Thioman to karallagal en jettiɓe en kala yeeɓiyankoɓe Pindi TV en mbiɓe juma moubaraka aadi men ko altine so Allah lamɗo jaaɓi